onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier Thiabibi ko agence mo ceerno Bocar Kane ardi kalɗo jiɗɗo terraingaji walla galleji pewɗi agence Thiabibi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence Thiabibi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗa min ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗo amen hebde yo noddu heeɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence Thiabibi ari gam hollude men lawol ngol. Enfin les filles, retrouvailles min mbawi yewtude mariage Salma on jir mom ni totani mi bado mariage on wayna banano tampuru ni mariage Kalicia e Kalidou du Sénégal webar haadi forano webdi mom wa onon odon bada repete ko hol biido mon kon bado mariage sawra mariage ko batta mi wadani xewde Kalista wolu yam Kalista mi wadani xew mi suusa yimbe onoron ngande mi suusa yimbe affaire uju mon Europe yoy mi ala hende mariage watta inshallah parce que en pamdani mais attends olo onon finance mariage ha wala inshallah bu jere dañ koy suyata me wadade bada mariage bello kay mom pour la batta mariage anka o mais mi rese mi kam ciwaro mbadal ko ha wala incingo ha yor jiri fo yida ana wadde gallon ko pour yede hen hoyo soyidi min jeedum sa jari min jarata yiyande min bayni machallah dal mo tane asot ha do pour attachement mi ala odon temps yew min bendan hen ni ana ko min kalde pour kam poti bornade mariage kam ka bado mi hetti wutay sap anko sappo ñodda min ko 15 maximum an kam te marié so ay dande robbu mari min gandade ana dewron bari oppal 30 ans la problème te mi mun tan so mi mimam a wattata pourquoi watta mariage pourquoi watta mariage ane Kalidou te jun pade tan usu gaccon ma ko tadi yari non onon jon ko jiddon baden ko programme do so wana min jaha min jaada min jahato Maymuna annana Maymuna ganda ko ciseau tan hele jungo wallahi wallahi ko jibina tan totta ciseau jungo on ñoran ma rob mari ay hata France ay hata Amerique ko do jodda ala wayno gumbi wala fendo taw non ka bonni wuttama majjo baden tradition men baden dum do jamma lengi ha wela hunde no fora webde ko onon dindon burtata hunde fora webde te dum webata annene en tant que Kalista rek inshallah dindon foko dum batten moƴƴo so Allah debi inshallah joni kala dindin de melo te jara Et mes amours, il est bientôt mariage Kalidou et Kalista. Ani min kam bele yewno mariage. Nanda ko tax ma yidde kewtal. An kam ni ngaccirte da. He. Anta wonna ka bedanda dijeta. Yow nattida naade. Bele kande leli mi mijo holum poni borna holum poni bornade. Joni ko miji da. Mijino mi ko dal yen mat hôtesse nanden. Hôtesse. An kam to mummi da. Hôtesse elle meruji. Mbimi ya deej. Matten ko 5 semaines baddo spécial. Ya nani ko haali. Hôtesse do hôtesse ni jalla han ma ko jalede. Min kam en tout cas mbide ciagal modo. Kan ko mbatton décider rek bada yaadi hen. Wonde
ha kam sama haali ko non batta accunde hôtesse kam oto haalat min affaire hôtesse to ɗum meruji min joni juhlumi tan ko suwamo kalne kam ko jiɗɗon jehen jeere coodiɗa tawi ko kalis kam mofte kalis mon min soɗat fof tumode hen est ce que wona onon on mbeɗno refe valise min mbaɗi préparé valise déjà pour en temps valise holɗo pour ane kaaliɗo rek yombata lindo miel hay lindo miel o mi waɗat valise en jahan joni en jahan on ɗon ɗan ko ɗon jarata d' accord dokke kam détail yujji haalalo en jahan ko yaata tan mbaɗa holto paaɗon min de hay goto cukale rewata caggalam anne yaata fof sino hoore ma ko paade kaade e mariage o tan kaɗon ɗon ko to fayi affaire lindo miel mum jaltini e juuɗe mum totton kam valise wona on gaddi ala ɗum tawi minen kollatama ɗo ɓondi soɗa ɗum anne non non min ɓornade mbeɗo wawi totte kam armuji ɗi tan min mi yaha inchallah neɗɗo sene yaha guerre on préparat ɗum est ce que totton ɗum armuji aɗa yaha wawi wadde décor suuɗi ɗi ɗon t'inquiète pas ɗum ɗon fof mbeɗo wawi wadde ɗum o ko parɗomo suuɗi komi parɗo ɗum mariage uji dal woni kam mi waɗani show tade hay ɗum ɗon mbiɗon ma wood ko fof ɓe juuɗe ma onon goni sihla woɗon inchallah e mbaɗa ɗum ha kaake moɗen Allah tagi woɗinnam to hujja kaalido ko joguiɗo haalis bamma ko joguiɗo haalis woto jurmaɗe em 1 million 500 ah 1 million 500 fawe mille hen nagge e jawdi mbimi mbaɗen No, battani famille. mbaɗen mbahal cew so paada ji kalis en mbaɗa taw suwa men ha pat min kam sinno ko mali wonno en mbaɗa grand bubuji men jooɗi taw ko cuubuji men mali biyeteɗi kono ɗo mi annda ɗo haydara hule sabu alfa mi haala mali min ɗo ko sénégal mum ƴewta base min mbaɗata joɗɗi walla robbe ɗum min gandi ɗum tagam hedde caggal moɗo accu toon mali mbimi tawi ko mali gummiɗa ɗo ko dakar ɗo kam ñantogol ko ɗo fawi wallay mbimi jinmi tan ko mbaɗan suwa en mbawa yaade maste en dañani taw suwa kalne kam ko jiɗɗon waɗat yaade inde miijam degdodiren jehen ha jeere sen jeehi ha toon kam en mbawi yiide ko jiɗɗen cooden so taw en jiyani ko jiɗɗen gartiren kadi en ƴewtiden ƴeewen ko mbaɗɗen mbawno wadde kadi ɗum tan nde woni yiyanda an noon miijo ma ni wadde en ngala jonde gummen jehen marché waji kalis cuuɗi en ko moƴƴi Jehen mbimi kala ko rewe wiya yam tan ɗum. an ɓetti mi accitma e hôtesse ma anda fof nenam de ko wawi mamudu nan ɗo ni Ayo, assalamualaikum. Selamat. Madu. Asyik. Jamta. Enten. Ana wayren. Ranjam. So tawi kam mbo jooɗi kay mbaɗa e jam so tawi kam mbo jooɗi tan anndu mbaɗa e jam so haasideɓe goppi Namdumam tan so tawi aɗa jam ɗo ɓanndu waɗi. ñande haasideɓe goppi fof wona e jam so haasideɓe goppi kam to mbaɗane e jam Wadde ko noon. Bismillah. Ceerno hannde noon information gaddu. Ceerno an kaldanmi de. noppi nanat walla ko huno ko nanat ko noppi nanat walla ko huno ko nanat E joni ñin noon tan ko haalandema aɗa anndi ɓiɗɗo Yasino no wiyete kadi gorko o Kalidou aɗa anndi hannde woni mariage makko Kalidou mbiɗa hannde woni hannde debbo makko urtude o hannde woni mariage hannde woni kurtungu Kalidou eyyi joni noon eyyi hannde Kalidou ƴetta dew hannde hannde Kalidou debbo no jari ɗum ɗo aɗa anndi ñin noon ko mbaɗa feere o sese me ceerno ɗum ko bonheur walla ko malheur Kalidou non min ñinnomi ko yen gal jaha nder suudu wadda comci jaaɗen nde mariage to sen jeehi mbaɗen feere ñiiɗen Yasine a faami Ibrahima min kam mbaɗani hitande kam ñande kardiaque wari mi fof ko an wari ceerno ko ɗum e pour information warse nde mbaɗani yange Kalidou ko wayni yange Kalidou ɓi Yasine mi wawa toon yaade min ceerno mum Yasine o saaha so rewino lawol
nokkana kam ko maaro waɗa heen teew haa waɗa wut han noon ka yiide teew maaro ko gonga nokkana kam vermicelle e macaroni addana kam boisson fof wonni kam gaski galle Yacine hannde tan woni toon no garata sababude ma non kono hannde ɓayde ko mariage cikkumi tan ko wonta no garata en jahat tan mbaɗen feere jiiɗino makko Yacine sen yimo no wawi Allah no wawi taw ɗuman aya hey a warti toon yaade yo hakkam wimani ba serse kam mi natti ɗum dañde tan kala to jooɗi Ibrahima elle ka nulaɗo yam min elle ka nulaɗo yam tranquille an kam joni tan jonde mataw men tan fotnoɗo e saale mina yito hakki nogas e joni ko heddiɗo ko wadde ma timmu ma timmu rigi on pare gisel noddi tan gara lawol de ana wakkilima tan a ƴetti ɓinguel ma ngal a nanni ɗum e galle Yacine min de fittanon ɗum deeƴani a tiri ɓernde noon no haalane nanat ko wima ko Yacine aɗa hoolima rigi a haalantama holmino balla an ka majjude min gila gonduɗen faade andama aɗa majjini seeɗa a fataade majjidem de Yacine ko jeewo galle mum to min komi jeewo gallam ɗo min somi hoƴƴitti ɓiyam mi hokki ganduɗa kaalitu mi hokkani Yacine sah min dokkumi ko yero dokkumi ko yero e kaalitu kadi ko yidde ɓiyam gabbitimi sababu nde ganduɗa bonde Yacine tagata ɓiyam wasde resede ɓiyam resete toon ha waala weeso te hay duuɓi kadi ɗaƴƴata par ce que Yacine ne andi min o hol min hol gonɗo min ko jeewo komi jeewo hay dara belɗam jeejani hen noon timmi ko wawi wonde fof mawtaram ɗo mbeɗa pare ɗum fof ɗum ɗon wadde moƴƴi accu kan ɓenna ene jahni kam ha wona seeɗa attachement min watta ko wona ko di simple ngara mbaɗa ni an solo waɗa mariage ko mbatta mi waɗa ko ɓuri ɗum tan ay waɗa ɗo ko nenan commande moɗum ay kalim commande kam 2 robe ɗin ɗo ɗo ɓuri ɗum son jiiɗo mon no kollonma an fotani ay min kay ko ɗum jahni min ɓe mbanno commande e maymuno a ɓornaki ɗo donc noon ɗum waɗi kam ɓornade o ɗum noon ha ñande samedi ɓornoɗo ɓuri ɗum kaali ɗum soñde kalnoɓe kaali kala ko mbaɗɗa yewi fof nena namdo kam mate ko noon hannde kon waɗɓe mariage hannde de ko kumar bola samedi woni mariage o inchallah mbaɗen ko beele ɗen ɗon ko wonko ginawra goppe samedi samedi oɗo ko samdam ay allah samedi ke ko samdam ala samedi ko samedi ha samedi ko samedi enen fof samedi ko samdam min tan wawan kam ko ni woni samedi ko samedi wata jono noon desde samedi de worɓe samedi dal ndes ɗon jawal walla kam e courtoyo an yoɓe courtoye min mi jooɗo ala min ko amin mballandi samedi o ɗa ko samedi men samda préparé ɗum so aji sen ɗo mbaɗen ko hay goto waɗa holko mi jawɗoto taari a waɗi ni samedi min mbaɗan tradition minen fof mbaɗen cuuɓi jooɗi mbaɗen grand boubou en mbaɗa tradition mbaɗen mbaɗen fof
e galle Diallo Sarr debbo yerimayo mo yorani ɗeɓe no waccani bala maji yerimayo tanum jaltaɓe ɓinetaji yimɓe awditani yoliɓe hande oɗo ñalawma bisimilla moni Kumar ɗiyi ko assalamu aleykum bisimilla moon oɗon keɗe ɗo galle mo oɗon keɗe ɗo henno e galle ƴeewo jaam o yerimayo mo yarani ɗeɓe no waccani bala maji bisimilla moon e galle ƴeewo jaam o wiyama kadi bisimilla ha huno ko heewi mbiyama ɗon keɗe ɗo e ñalawma hande o dem nañ ba ñëw bisimilla moon ɗo e galle he on mbiyama bisimilla moon oɗon keƴa ɗo henno malle a wi yero bisimilla mum ɗo e galle he e debbo yerimayo mo yarani ɗeɓe no baccani bala maji yerimayo tanum jaltaɓe a wiyama Sarr guelem yero an e délégation ma on mbiyama ɗo bisimilla moon e nder galle noon keƴa ɗo henno e Kumar ɓinguel amen e bajjel amen merci beaucoup merci bismillah mo alhamdulillah rabbil alamin eyyi wonko jinmen warlade seeɗa eyyi bandiraɓe assalamu aleykum mi salmini moon fof inde mum e yettode mum onon fof on calminama on juurama wonko jimɗo settade seeɗa noon e malle ko addimi ko hono oɗo malle ko gorko moƴƴo so Allah kadi ɗo jama amen ɗo o yaltata ɗon wona salatu wona tisubar wona takusan waktuji fof sona taw o ala e wuuro ngo ɗum noon ko alhamdulillahi rabbil alamin min noon garmi koye inde almami jama o gadumi koye nelal mum kadi e nelal hooram kadi par ce que minen malle min koddiɗo koddigal jongal moƴƴugal kadi hakkudema koye yeeso oɗo kadi way kono jiiɗu ɓiyum e bamum walla mbiyen puneɓe ni so ƴetti ɓiyum rokki oɗo waɗi tan koko haani par ce que hakkude mabɓe ɓe ɓoydi kadi hay goto meeɗa annde cokoto cewre hakkude mabɓe minen ko ɗo min kodde e leegal ngal min meeɗa annde cew mabɓe wona jamma wona ñalawma wona subaka wona kiiri kadi rewɓe mabɓe kadi ne jokkodiri suwaɓe mabɓe kadi ne jokkodiri ɗum ɗo so goto mabɓe ƴetti ɓiyum rokki ɓiyum goɗɗo o waɗa tan koko foti waɗi tan koko haani ɗum eɗen ñaago Allah dewgal ngal yo Allah wat hen barke yara ko Allah addi dewɗen hen so ɗum ɓenni noon hono kaddante suko nandunomo to jamato taw wajiɓe gaddani ɗum noon emin jiiɗi ɗum ɗo joni haɗum umma ɗo ƴettu ɗum pour yaade min pewniya certificat de mariage o par ce que jamanu hande o e jamanu men hanki wona gotum eyyi ɗum waɗi dewgal suwaɓe kadi ne heewi cokoto hay sinno yakare men jogani ittata kam ɗum ɗon kam ko leydi ndi namdi ɗum eyyi mon fof kadi yo watten haqqille mum par ce que certificat de mariage ko hunde nde gadda hen mawɓe men ganda ɗum kono enen joni enen jamanu joni faade men hay soha men enen pour ɗum wadde par ce que ko hunde nde ganda waɗi fayida par ce que goɗɗum e goɗɗum nani hen ha heewi on ko gadda noon heƴata ɗo eyyi ɗum noon wassalamu aleykum wa rahmatullah ha yesso jarama Allah yo moƴƴe carte d'identité o so Allah jaaɓi o haalino gonga par ce que guedde carte d'identité mum arano gonga min kay mi ko min tan heñino jahami nde gonga kono ko min no mi haalinomo wi kam aɗa nde ɓe goni koye heɓade gonga heppewno koye mabɓe tan mi anda aɗa fawa tan kono joni joni so Allah jaaɓi mami ittu ɗum joni to makko mbeɗene mon suudu makko mi ara mi tottuma min noon haalam hewata no fewi ko mbiɗa yetti Allah no fewi mbiɗa yetti jinnaɓe am mbiɗa yetti joom suudam o e sehilaɓe makko waajotoɓe ɗum waaji moƴƴu ha duuɓi nogas e joyi hannde omo e juuɗam ɗum ko yettere Allah no fewi kadi mbiɗa yetti Allah no fewi oɗo yero ummade galle mum ardude mawɗo garon joɗɗon e gallam ko ñaguini ɗon ko ha mbimi ko onon ƴeeyi so dokkon koye mum hande waɗama humama ɗum ko yettere Allah no fewi wiyede ɓiyam nan ne leeli galle yero min somi leelima mi ɗano mbiɗa andi jikku makko kanko mbiɗa andi ko gorko mbiɗa andi ko moƴƴo mbiɗa andi ko joom konngol mbiɗa andi mo wawi galle makko ɗum noon so ɓiyam yettimi galle makko mbiɗa andi ɗum ɗon min noon mi yiiɗi haalde ko heewi kono oɗo min mbiyatamo ko minen min mbiyatnomo ko mbarude sall to arno ɗo de nden o tiiɗi mo sippire o tiiɗi hay min gari dahar nde ko sehilam jaadiɗam no fewi kanko tan gaccanmi kadi o yettina haalaka no wiri ni assalamu aleykum haalu pulaar noon wimo wona ama haalde fennata kadi kala haala ɗo ko gonga wonata ko Allah noon jogui yo Allah waɗi nen ko ɓuuri men amin ya rabbal alamin tawno neɗɗo ɗum ko ñagoto
taw ɓurani mum wonko kula taw ɗum ɓuurema ndeka Allah adi ɓuurema yo Allah waɗanen ɗum amin ya rabbal alamin so tawi mi arde malle ina hokkira ɓiyum wonko gandume malle o joguima ɓiyi ko on yiɗi ɗum needi islam neɗɗo kala ɗo gonɗa ne ɓiye gorko e debbo o needi l'islam sa ani ɗum needi l'islam so tawi o yonti ƴewde debbo mo yaara ɗum l'islam yarata tawi o yonti hokkede kanko resede mo yaara ɗum l'islam yarata ndeke so tawi yeehi ha ɗo hande malle itti ɓiyum no totta te totti ko ɓi yaro kanko yaro malle ne faami mo no fewi gonga koye pamodiri ko fof ɓe jeeyi sukaɓe kam neeti neɗɗo gorko e debbo kala hen yo won less jinnaɗo muɗum jinnaɗo wonko présenté e ɓiyum mi nata ni goɗɗum kaali haala mariage nane enen adan fuutankoɓe caggini mariage hande eɗen gandi ko nafata hakkude dewle so tawi enen mbiyano ɗen jogoto mariage tan ko liggoto ligge tubab tawane yoɓe familial walla goɗɗum ɗum tan ganduɗen demowo wondaka mariage beele ɗum ko lawol walla wona lawol hande biyeji ne keewi aɗa wona demowo cooda galle almadi maha ɗum 4e étage 5 17e so tawi Allah waɗi haajani ma yeehi so tawi mariage ala hakkude ma e joom suudu ma ɓiye otonotama walla so waɗatma o tampa ɗum ne yiɗi gaccu haqqillaji mumen e mariage ko hunde fonde wonde ɗum ɗon noon so en gari hande ngal ɗo kumal jongal potngal so tawi wonno wano en garata en pamno ko haalata ko allahumma salli ala sallim inchallah halmoy noɓe Sidi Bayle Sidi Bayle tan ba min Sidi Bayle nama yimde de yimmanto ko lamɓe wawi no men hol garo hol kongo ɗa séréer heddi ko noon à part yimmate ko yimɓe ne gama piiji délégat so gasi mbaɗon kam luɓiron kam dal par ce que onon oɗon ɓurti kono mon belani oɗa kaali ɗo woɗɗi kono fatta baba nakkali ɗo natti woddutama e leydi sabu yetti hamin yetti valise mo mbiɗa al addo to woni valise chemise New York ene kan gaddi ha Paris adani addi ampata tottama somi totti maki min ne foti valise aji ton mi dañde min oɗo addi valise o addi valise valise aji ko woni hen min ko valise cuuray ñaggal cuuray façon cuuray kajuɗo ko mbaɗa allergie cuuray ma cuuray no may enda sa wonna anda hen jogui wa affaire ko tan hen nder hen aɗo wiite sa suusa boowal bandiraɓe Allah jarama on jarama kadi en jetti Allah no fewi o ko baɗam ko sehilam ko guiƴam yimɓe holno mbaɗata hayso keccodirta banggue duuɓine en mbawa wonde guiƴanaɓe o ko guiƴam ha hande jarmi konfodirta o ko musidɗam ngal ɗo dewgal ko koddam ñenen kosamam on ɗo ko adi fof kadi mbiyen yataw dewle komude fof yo Allah waɗe barke yo male ɓikkon goron male ɓikkon ndewon malle yer so yettima homo jarnoma an joom suudu ma kadi minen fof min jetta Allah mi jettuma ɓiɗɗo o gonga o jibina koye dine l'islam no mbiɗa ni galle maɓɓe no foti wade no wayno no foti wade ni o heyɗani o holani ɗo wonno ɗo paama noon on dokkimi beɗel kañum kono hamin mbawi jogade machallah sa yonti wadde dewgal yim fof mbaɗama ko galgal bomi paddema e beddaji duuɓe kaljinma kawjinma hay rewɓe resaɓe ne tuuyema kono kanko o tuuya ko ɓiye o yiɗi ko ɓiye anne guiɗɗa ɓiɗɗo dokkuɗamo paama ɓiye naati aljanna guila no wuuri o mbaɗa andi ɗum mbaɗa andi mbako mum mbaɗa andi kadi yurmel makko e debbo min mbaɗa waɗi garanti ɓiye naati aljanna guila no wuuri saabu anduɓe o min jetti Allah noon min jettima no fewi tiggane min jettuma yo ɓerde ma deeƴ ganda on dokki poɗɗo rokkede bawɗo jogade tan dokka ɗum ɗo hen mbaɗa andi baɗa mum salli ala muhammad alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah e nelaɗo moon dokkude min hannde hamin mbawi taweɗo ɗo e ñalawma wurde sellude ha hawre beelamma ɓirum ɗum ko ñalawma mawɗo e nder ñalawmaji mbeɗa yetta Allah kadi mbeɗa yetta joom gallam
mo ganduɗa mo gondumi duuɓi nogas e joyi woynani kam hay saka goto kala ko jinmi yato ko jaam amen nanodiri ko weeɓani e hande sa hande ko mbiɗa andi kam mbiɗa wasi o ɓiyamo so tawi ganduɗa no mbadumi e bamako ni o waɗinode joom galle makko o dañata caɗele minen noon hamin belti hamin feewi kadi hamin beltini yero kadi ko yero min dokki ɓiyamen ko yero min kalfinta caggal mbiɗa wawi haalde hen ko heewi kono noon sehla monen ɗo hono Fatou Sow mo wawi noon ganduɗa jokkidde ko heddi ko foof o haala noon